قال العلامة الحافظ أبو الحسن ظاهر بن مفوز المعافري رحمه الله تعالى: عمدة الدين عندنا كلمات 4 من كلام خير البرية: اتق الشبهات وازهد ودعما ليس يعنيك واعملن بنية. o ngol ɗo jimol yimi ɗum ko gando mawɗo mawɗo mawɗo, ko ceernajo mawɗo mawɗo, ko bawɗo hadis ha no fewi ha no fewi ha no fewi, wiyete ko Abul Hasan Tahir ibn Mufawwiz al-Maafiri. o yimi baytuji ɗi, o rendini e nder baytuji ɗi ko sunna nelaɗo Allah fo so ƴeewama, hadisaji nelaɗo Allah fo sa rendini dogata ko e dow hadisaji nayyi. sunna nelaɗo Allah o fo so rendinama o waɗama suudu wonata calɗi suudu ndu, potoji dondiɗi suudu ndu, jokli nayɗi, ko ɗiɗo hadisaji nayyi ɗi o jogori haalde ɗo ɗi. sa rendini ko annabi haalno ko fof, hadisaji nayyi ene toon, ɗin tambi hadisaji ɗi fof. ɗin hadisaji nayyi goni jokndu hadisaji ɗi fof. holɗin hadisaji nayyi? hadis gadano o wi umdatu dini, dosɗe diine o, indana to meɗen ɗo ete enen ahlus sunnati wal jamaati, kalimatun ko konguɗi. kalimatun muya hen ko jumalun. al kalimatu ta'ti fi lughati al arabi bi ma'na al jumla. kalima ene firta jumla. kalla innaha kalimatun huwa qailuha. umdatu dini indana, dosgal diine islam, indana to meɗen ahlus sunna, kalimatun ko jumlaji 4 nayi. kalimatun ko konguɗi nayi, firti ko jumlaji nayi. min kalami jeyaɗi e haala khairil bariyati, ɓurɗo moƴƴude e windere nde, woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. konguɗi nayi ɗi rendi koye hadisaji nayi, jumlaji ɗi ndendi koye hadisaji nayi. hadis gadano o koto annabi wiyata sallllahu alayhi wa alihi wa sallama. hadisu gorko ene wiye an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhu. hadisu o ene Bukhari, hadisu o omo e Muslim. nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o wi: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami karra'i hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin himan ala wa inna hima Allahi maharimuhu. ni annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. annabi holko haale on ɗon hadis gadano mo ganduɗa sa rendini hadisaji nelaɗo Allah fof ene wawi wonde hen soɓɓundu arwaniru. o wi innal halala, ay ko Allah dagni ko, bayyinun ene lapti, ko Allah dagni ko ene lapti. wal harama, ko Allah harmini ko kadi bayyinun ene lapti. Allah dagni ko sa liggima warñede maɗa, ɗum ɗon ene lapti. Allah harmini ko sa tetti jawdi janandi, ɗum ene lapti, ɗum ɗon ala jeddi. wa baynahuma, ene hakkunde ko harmi ko noon e ko dagi ko, wa baynahuma ene hakkunde majji, umurun geɗe, mushtabihatun jiiɓiɗe. geɗe jiiɓiɗe ene hakkunde ko harmi e hakkunde ko dagi. ko harmi ko ene lapti, ko dagi ko ene lapti. hakkunde ko harmi ko noon e ko lapti ko, geɗe goɗɗe ene ɗon mushtabihatun, ɗen ko jiiɓiɗe. famani taqa shubuhati, kala dentiɗo ɗen ɗon geɗe jiiɓiɗe, faqad istabra, on de lapsinanima, li dinihi, diine hoore muɗum, wa irdihi, e ɓandu hoore muɗum. reeni hurum hoore muɗum, reeni diine hoore mum. sa yi geɗe jiiɓiɗe e aduna ɗe a yiiɗe acciɗe, a reeni diine ma, a reeni hurum ma. wa man waqa fi shubuhati, kala noon natɗo e ɗen ɗon geɗe jiiɓiɗe, faqad waqa fil harami, naati e ko harmi. caggal ɗum ɗon kanko annabi sallllahu alayhi wa sallama o waɗi misalu. o wi karra'i, ɓinguel adama way kono gaynako durowo, hawlal hima, sere ndenka jananka. ndenka jananka koye aadaji arabeɓe. lamɗo wiyanno ladde nde fuu yonde ayna yonde dure sana nokku manijo, oto hay goto yettin ɗon dabaji mum. ɗon ko lamɗo o jeeyi ɗum ɗon. o wi ɓinguel adama waye hurumaji Allah kono durowo sere hurum mo lamɗo wi woto hay goto yetto.
ndenka nokkumo lamɗo taƴi wi woto hay goto yetto ɗoyete ɓinguel adama ngel ganduɗa so ori e aduna so fini e aduna so hucciti e ko yiɗi way kono on ɗon durowo gonɗo sere ladde haɗande woto dureni karra'i way kono durowo hawlal hima sere ndenka yusiku so rentaki omo ɗeɓa an yarta fihi nde dabaji ɗi durata hen sa selani ɓaɗade ɗon tan dabaji ma natan hen nden noon ko wiya ene jiiɓi ko yiɗum goɗɗitoɗa ɗum ɗon annabi wi ala wa inna li kulli malikin himan lamɗo fo ene jogui ko rentini wi ɗo ñametaki ala wa inna himallahi allah ne ko rentini ko maharimuhu ko gueɗe ɗe allah harmini ɗe ala wa inna li kulli malikin himan lamɗo fo ene jogui ladde mum nde reeni woto hay goto naati hen ala wa inna himallahi lamɗo ne allah subhanahu wa ta'ala ndenka muɗum maharimuhu ko nokkuji ɗi o harmini ɗi woto hay goto yetto ɗin ɗon nokkuji karmuɗi ɗum ɗon woni hadis gadano e hadisaji nayyi biyaɗi l'islam o fof yirloto ko e dow muɗum oɗo woni hadis gadano o oɗo hadis ene bukhari omo e muslim innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kasirun minan nasi faman ittaqa ash-shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhati waqa'a fi al-harami karra'i hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi hadisaji ɗi fof so ɗi ndendinama ɗi gartane oɗo hadis wona soɓɓudu arwaniru e suudu tammindu sunna nelaɗo allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam oɗo hadis ne boukhari ene muslim ko hadis celluɗo hadis so yamane e boukhari e muslim tan jarani ko aɗa darta sanadu muɗum ko hadis celluɗo hadis ɗiɗaɓo o wi ittaqi shubuhati washad nduɗoɗa aduna gorko goto are nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo allah dullani ala amalin tindinam gollal iza amiltuhu somi golli gollal ngal ahabbanillahu allah yiɗa kam wa ahabbani nnasu yimɓe jiɗa kam o wi nelaɗo allah haalanam gollal ngal ganduɗa somi golli ɗum yimɓe fof jiɗan kam allah yiɗan kam oɗo hadis habri ɗum ha joni e sunna nelaɗo allah sallllahu alih wa sallam ko gorko ne wiye sahlu bne sadin saidi hadis o ene ibnu majah ene sunanul bayhaqi ndende o namnima annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallama o wi dullani ala amalin tindinam gollal iza amiltuhu somi gollingal ahabbanillahu allah yiɗa kam wa ahabbani nnasu yimɓe ɓe jiɗami holko mbaɗanmi allah yiɗami yimɓe jiɗami annabi wimo hatte izhad fi dunya ruuɗo aduna yuhibbaka llahu allah yiɗma ruuɗo aduna allah yiɗma wazhad fima aidi amma fi aidi nnasi ruuɗo ko wone juuɗe yimɓe yuhibbaka nnasu yimɓe jiɗma sa ruuɗima aduna tan allah yiɗima sa yi yimɓe ɓe koɓe jogui ko accidiɓe hen tan ɓe jiɗete ɓe jogontama horom ɗum ɗo annabi jabtorimo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam izhad fi dunya ruuɗo aduna ittu gilli aduna e ɓernde maɗa yuhibbaka llahu allah yiɗma wazhad amma fi aidi nnasi nduɗoɗa ko wone juuɗe yimɓe yuhibbaka nnasu yimɓe jiɗma ɗum ɗo woni hadis ɗiɗaɓo ittaqi shubuhati wazhad hadisa tataɓo o ko wa da'ma laysa ya'nika on ɗon hadis habri ɗum ha joni ko abu hurairata radiyallahu ta'ala anhu on ɗon hadis kadi ene tirmisi ko hadis celluɗo annabi wi e hadis o min husni ene jeeya e moƴƴugol islamil mar'i l'islamagal neɗɗo ene jeeya e ko moƴƴinta l'islamagal neɗɗo tarku huyo accu ma la ya'nihi kala ko wona haaju makko kala ko wona haaju ma kala ka wondinaka ittu hen haala maɗa ɗum ɗon jeeya ko e moƴƴude l'islamagal min husni islamil mar'i ene jeeya e moƴƴugol l'islamagal neɗɗanke tarkuhu accudemo ma la ya'nihi kala ko wona haaju makko nde wonno sa acci ko wona haaju ma a waddata e hay goto kala nin jiiɗa aɗa wadde mbattuɗa hunuko maɗa koko wona haaju maɗa kono kala ko wona haaju ma sa yii ɗum a acci ɗum tan l'islamagal maɗa fewat a daɗat bone yimɓe hay goto kadi yettintama bonande oɗo woni hadis tataɓo o wa da'ma laysa ya'nika hadis battowo nayyi o on woni hadis gaddanɗo baytuji ɗi haalede o woni hadis gadiɗo arde e sahihul bukhari
annabi wi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam hadisu abi hurayra innama al a'malu golleji fof binniyati jowiti koye anniyaji muɗum golle fof yowiti koye anniya mum wa innama li kulli mri'in neɗɗo fo ne wodani ɗum ma nawa koko anniyi ko golleji fof jowiti koye anniya ɗum ko haala arabeɓe sen kaali ɗum e pular firti ko laaɓde reedu golle fof yo taw ko Allah laɓɓinɗa gollal fof ngal aɗa golla yo taw ko anniya laaɓɗo joguiɗa hen aɗa laaɓi hen reedu o yiɗi widema e ɗiɗo baytuji nayyi tan ɗiɗo baytuji ɗiɗi ɗi o haali ɗi o yiɗi widema ko l'islam fof ko annabi haalno ko fof sen ndendini ruttoto koye hadisaji nayyi hadis gadano o ko ittaqi shubuhati kala ko jiiɓi woto naate hen hadis ɗiɗaɓo o ko gorko goɗɗo namni annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi haalanam gollal ngal ganduɗa somi golli ɗum Allah yiɗan kam yimɓe jiɗan kam annabi wimo ruuɗo aduna Allah yiɗma so gilli aduna iwi e ɓernde ma tan Allah yiɗima nduɗoɗa ko yimɓe jogii ko yimɓe jiɗma sa yi yimɓe ɓe ko ɓe jogii ko a acciriɓe a ɗaminaki hay goto ɓe fo ɓe kormotoma kono sa yi ɓe jaymama tan ko aɓe ɗamini aɗa ɗamini ko ɓe jogii ko kono sa accidiɓe ko ɓe jogii ko ɓe fo ɓe jiɗete hadis tataɓijo o wi ko kala ko wona haaju maɗa woto wattu hen haala maɗa kala ko wona haajuma woto wattu hen haala ma dama laysa yanika min husni islamil mar'i ene jeeya e moƴƴugol l'islamagal neɗɗo tarkuhu accudemo ma la yanihi ko wona haaju makko kala ko wona haajuma woto naati hen hadis nayaɓijo o ko tinno laaɓa reedu kala ko mbatta yo taw aɗa laaɓi hen reedu ɗiɗo hadisaji nayyi sa rendini ko annabi haalno ko fof ɗiɗo goni dosɗe haala annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ɗum woni ko oɗo gando oɗo jiyaɗo Allah rendinani men ɗiɗo baytuji ɗiɗi nden noon enen fof tinnoɗen kuñoɗen ɗiɗo baytuji wona windande men hande jamma wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh